Min Min sumiti kudu lambe de winda Hakili udito jungu amno sinka Min siftoro yitbe bernde amti de fimde Sabu golle moji fof e bonnobe inde Sago ganyo ko yo wuro wontu winde Hakili uddo kaitaji charyo jinde Demgal moddo mi ande e bindi Alla dana gi salimu den lunde Kalam yide hale de gollad hunde Tawo ko golle moje de ngal daye sunde Nduwone da njuta balle tawe da kale hitande junde Njaben golla de shalo den dana de Won yitbe ko gonni de tan be ngone faandade Sago ganyo tan konni nan ruma ajande Fetta kelle serkite wonay jayade ndaw ko boni bernde yidi yawade hay yibbe ma o waddata koy lawade ganu ni hulguni te welani holade saha nando e gide ma te yidan ma tan ko yolade to yibbe ma dari ko o daro don te bernde jogarani waylade yindi hali basir yarba gol kombo gurel bakki malanguro ne fagana ba jamgo anda joti.